jam ko yaari njaɓode, jom himme jom pellital ko Mahmudu Jalali. Ayo malal jeynude, jam ko yaari njaɓode, jom himme jom pellital ko Mahmudu Jalali. Diine hayo malal jeynude, jam ko yaari njaɓode, jom himme jom pellital ko Mahmudu Jalali. Hayo malal jeynude, jam ko yaari njaɓode. Hesɗitini fergo, kañum ne, radiyallahu taala anhu. Kono gila ɓenni fergo immitaaki so naati Hajji Umar Seydu, wadde ko annda heen ko. Hajji Umar Seydu no wurti fergo gila nden haa jooni, ene jokki. Haa hannde won fergo. Nde mbiyi Allah nawru yeeso. Kanko e hoore makko ko perɗo. Ceerno Hajji Umar Seydu e hoore mum ko perɗo. Wata ɗo wuro are jooɗi e nder makko alaa. Te ladde ɓolde tawi ɗo. Ɗum kadi wonno miijo makko. Koko saabi o yiɗa yaade e gure janane. O wi kanko, o yiɗi wuurde ko diina o. No diina o yiɗiri to noon o wuurdata. O wawa arde wuro janane noon o wiya yimɓe ngoppe no mbaɗon ni, ngare mbayen ni. O sinta wuro makko. O darna heen galle makko. O darna heen konngol makko. Kala tawɗo mo ɗon yanta makko e golle he, so ene waawi, so waawaa yaha, appo mo jokkere makko. Ko ɗum wonnoo miijo makko kanko. Ko ɗum saabi o naata e Madina tan. O sinci gure nokkuuji keewɗi, surtout e sara Madina he. Ɗeen gure fof, ko ɓuri heewde heen saabi ɗum, o haalda e wuro haa gasa e paamndude e mbaɗ diina o, o mbaandi woni heen ɓe njaɓaani. O sinci wuro sara ɗon. Jaɓɓe ɓe ngegga njaha ɗo wuro ngo sinci ngo, ngona e diina e heddiiɓe kedde e wuro mumen. O yiɗaa toñde hay gooto, kono mo yiɗi diina o laaɓa, mbaɗen diina laaɓa. Sabu kanko radiyallahu taala anhu, ko tawɗo diine de, diine ɓooyi e Fuuta. Ko duuɓi 1000 pawɗi haalante. E kono, diine o ne heewi geɗe naattuɗe heen. A waawaa seerndude ɓoodde e ɗoodde, fof jiiɓondiri. Nde wonde o falti haa laaɓi. O ƴeewi ko won diine ko e sunna o heedni bannge, laaɓi cer. Kono a diine o e sunna o heedni bannge, ɗum ko aada e bida. Ɗum no laɓɓini ɗum cer. O wi yimɓe fof ngal ngon e diine he e sunna he, ngoppa aada e bida o. Ko nden diine o waawa laaɓde. So wonaa ɗum way kono fewna conndi ma haa fewa tan ngulla heen womre cenel ni. Hay sene ɗaati wota ñaamde. Mi anndaa hay sene yooɗi wota ñaamde. Herƴat. Aada e bida ko noon herƴinirta diine. Ko ɗum kanko o setti haa laaɓi, itti aada e bida o, heddi diine o ɓolo. Yimɓe ngona diine laaɓɗo heen. Nde ɗum fuɗɗi adan ɗo, sikke alaa ko way noon fof so fuɗɗiima heɓe mbiyata ko waawaa wonde. A waawata yimɓe ne nguuri e huunde duuɓi teemedde walla ujunnaaji, alaa gooto mbiya a firtuma alaa nder ɗon he. Ɓe mbiyatno ko waawaa wonde. Kono kanko mo anndi ɗo heɓɓi ɗo, o wondi ko Allah e Rasul sallallahu alaihi wasallam. Omo anndi ɗum ko Allah ko ko wonata. O nanngi heen haa tiiɗi. Mi sikki hannde gooto fof laaɓani ɗum huunde woni. Ñaagɗen ko Allah nawru yeeso. En njetti Allah so woni eɗen njeyaa e ɓe Allah waɗiri nden ɗon huunde. Enen ɓe ngannduɗaa jinnaaɓe men ngari tawi huunde, tawi huunde addi men. E enen ɓe jibinaaɓe e huunde he. En njetti Allah no feewi, so woni ko enen Allah woni e gollirde nden ɗon huunde. Eɗen ñaagi Allah en jeye yeɗaaɓe wonde gollirɓe nden ɗon huunde. Gooto men fof, yo Allah waɗ ɗum jeɗaaɗo jeyeede e gollirde nden ɗon huunde. So tawi aan ka ɓii fergo, ko ardi fof, poɗɗa anndude holko saabi fergo ngo ɗo, holko saabi yimɓe ngari ɗo. So a anndi ɗum haa gasni, ƴetta hoore ma mbaɗa e nden ɗon huunde. Wona aan a woni gollirgal nden huunde, a woni peeñirgal nden huunde. Daña fayida dañeteeɗo heen o, daña ɓure dañeteeɗo heen ngal, daña barke dañeteeɗo heen o. Sikke alaa, faayidaaji ɗi peeñi, barke o feeñi, yiyaama, anndaama baŋ yo baŋ. So a yii ɓurgo no ɓeyto o sahaa, fere no ɓeyto arde ni, firti ko huunde ene heewi fayida, te ene yooɗi, ene ŋarɗi, ene fayidini. So wonaa ɗum, ɓe mawɗo amanta meere. Yimɓe gimata ko ngoppa galleeji mumen tan ne ngabbo e ladde. Pour meere meere, sikke alaa heen. Fayida o yiya, annda, gooto fof ko dogi ari en naata heen. Nden noon, on fayida tati ko on Allah rokki en, en njetti Allah. Ɗum wino so jubbal lammini nde piɗɗa fof wuji heen nebam. So jubbal lamminima nde piɗɗa fof wuji heen nebam. Enen ko yonni en, ko fayidini en, ko rokki en ɓural, ko rokki en yiyeede e tineede e yooɗeede, ko sunna o e laaɓal ngal. Sabu diina o, omon to ngimmiɗen to. So won ko ɓurɗen ɓe ga, mataw ko sunna o e laaɓal ngal. Ko on tan noon, ɗum noon woni ko sinki huunde, woni ko ŋarɗini huunde, woni ko yonni huunde nde. Yo Allah kam wonde ɓe muɗumen. Kadi,